كلمك الحمد لحبيبي وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. بيري على وان ان لا الله صلى الله عليه وسلم يا صحابه مكو ادن لا الفوت في الكوي دي من دون لا الله صلى الله عليه وسلم يا صحابه قولوا يا ويلي على اور وان ان ده حاجه لو مديني وي لا الله صلى الله عليه وسلم وي بو مكيو دي ويندره لي بو مكيو دي تاغور لي كو بي الله رسدي القران الكريم نوتي ان نجينا القران الكريم وي سنكو مع عرب سعيد سعود اوتان اون اومي بي اون كو اي لغه العربيه موي نوبي عربيه وي دوم اي ويبي كونونون او دو اي فوتا من دو بيلي تشوي دو so beedi cewi hala ma hande o wi beedi cewi hande nanni fuuta fof o wi sabu wonde do be pop ko janginobe dum wadi o jol fuube be biyata ko o wi jontaado nyande o yontaade o wi o wonti misal wonande hunde de fof o wi e be jetta ceru muhammadu bokar yal no feewi e be jettu ma no feewi e inde ceerno ceerno men ceerno muhammadu al-madani o ceerno makkital fotno arde wonde e ceerno sa'idu wonde e mabbe kono non wondo ceerno nelibe kambe dido fof o wi de wonno hande jamma laylatul qadr o koko saro ndiri o subimo o wi yo ardu e minraabe makko e waadiraabe e bibbe kambe fof be ngona seedeji hono minyi ko sheikhana ahmad tijali e ceerno men ceerno ahmad muntaqa e ceerno umar si ele gondi e ahmad tal monum ceerno umar tal e goddo kadi nando ko ahmad habib on ko bingel mabbe o wi kambe fof kambe ngari e inde ceerno e inde usra al umariya o wi ma e sifa keef e kuftu dindo e inde galle ceerno men ceerno muntaka e sifa keerido yettude non futan koobe o wi e der modum kadi e be keertini hen kadi o wi ceerno muhammad bokar yal o wi sabu won jumowo goto o wi kalamun qadimun la yumallu sama'uhu o wi kalamun qadimun la yumallu sama'uhu o wi dum ko qur'ana tan dani dum qurra'u sab'a fuf o wi qurra'u sab'in be fuf so dendi so be dendi goto fuf so jetti o wi tikata ko hande qur'ana jippi o wi kambe serembe janginobe be buri andude dum o wi hande ene faadi ko e laylatul qadr o huccana ko e khatmu ukal huccana ko dum wadi be mbiyata ceerno muhammadu bokara ko ajaraama be mbawa danende me kadi ko buri ajaraama o wi suka one ceerno umar e be jarna dum kanko noon e duusɓe mo ɓe fof eɓe mbiya ɓen ɓe jarama eɓe mbiya kadi musidɓe serenɓe arɓe tawtoraɓe ɓe ononne bismilla mon e nokku mon bismilla mon e galle mon o wi ɗo ko galle fuuta nde wonno cheikhu umar nde o ñamlande o ala ko yoɓri fuutankoɓe o itti ko yettode nde o waɗi hen alfuutiyu sabu o wi ko dima ko ƴiƴameje fuutankoɓe o yaari jihad nde o arti jihad en dañiɗo ko ganduɗa ene wasore sabu fuuta hono juma cheikhu umar kaɗo o wi fondoma o gorondiɗi
ko di jam fusan ko be umali o wi shaykhu umar o wa yabde fusan ko be fo tawi bi ko non jottama to tama fusanke on kadi wiete ko umar chernaajo o wadi hen ko foti wadde o wi be biyata cherno ka jaraama be biya kadi suko o ya andu abari qur'ana kono non ko hande puddida wattu hakille e cherno ma wattu hakille e cherno ma wattu hakille e cherno ma kala ko wiima o wi don non hande gasoyta o kam ko cherno ma bi cherno ma da o kadi ko cherno ma jom suudu cherno ma o ko cherno ma o wi yimbe hoddaabe ton wonde ton be be wattu be kadi ko be seren be ma o wi dum woni ko be masiito ma kadi nanda ko hande dalda qur'ana holko wadi qur'ana adaini areni ada jogori jangoyde ko ne facciran ma qur'ano yo allah walle kadi yo allah walle kadi hatimina ko ni yeso ko qali hadha wa salamu